kasne feccere di feccere ala min wala fecci dum kay sa beddi addu nga tim parce que ala feccira ne gijam ande gijam jubbul an ha no yi jubbul kalta ko yi gadi jubbul kay ala ganji dum non mi halan mo pour mi jeewe yiyande mo jongati nan ne kadi mi namdama en yiyande mo fatto ala zara ko fewndo to ko min fento famay ay min de garnom tan ko waddi hen duwaw ene wori wallahi ab non neddo kam yimbe kam so koddi hankadi ko Allah waddi dumen dum non kadi garno duwaw yo Allah wat hen jam amin amin wat hen pura amin wara dewgal ad sukabe hen a hewadde hammade sambe dembe amuden kam fof kay mam ngar hen inshallah so Allah jabi kadi ko non debbo kam fa yidi